tare bibbe fulbe andu diine ma fedde heblo sukabe afrika takusan yoni to korko jela to luma nyalbi to bohe baleje to gawi nane to nyoro mango to getama to awoyni sikaso to khain kon takusan julan ha en radio te chata Cheikh Oumar kabruji men e demgal pular ne jeyam gardini kabruji men to leydi Mali besnguji fulbe windere fof nyalawma hankiyo kolri metere mumen e warngoji bibbe fulbe mbarate e kala saha e ndera leydi hen to leydi Mauritanie ma en kalende do fedde witende l'association mauritanienne pour la défense des consommateurs be mbadi erango jertinde dendangal besngu Mauritanie nabe wonde maroji di mojjani baddi avarié enen jeeye e ndera leydi hen to leydi Sénégal ma en jaha to kungen ko sagatabe dido mbasi pittali mumen e saha me gonno nder ngaska to be itanno le channel to leydi Côte d'Ivoire RHDP wadi kongure mumen gadano nyalawma hanki o e nder stade o foyi boigné e nder Abidjan to ma en jaha to leydele Maghreb ma en jaha to leydi Tunisie to leydi Égypte ha to Algérie bismillah mon kettuki oto godde joni jaanyoden Ketto de kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musibbe teddube eden goni e dewo bira no gase jeedidi lewru silo hitande ujune didi e sappo e jeenayi kabaruji men e demgal pular do e ayawa habrude musidde mon sehil mon ghali abouba to kabbirde de nangani en kabbi tekdigo miniragel men bingel men bitedo Amadou Oumar Ba lolliddo almudo bewdo kabaruji men e demgal pular hono non birude en gardindi kabaruji men koto leydi Mali pudorden aset hankio no gase jeegom silo hitande ujune didi e sappo jeenayi pelle fulbe e bibbe fulbe fof tawtebe e ndera leydi Mali ha e yoga e leydele takkide leydi Mali notitima tikim e erangobe nodduno e mobondel mabbe pattam limingal be mbedi nyalawma hanki o e ndera Bamako lamorgo leydi ni be mbedi dum non koto salon taw kadi ko sala bitedo palais de la culture e ndera Bamako sukam saha non yimbe hewbe non notitima hen tigi yimbe hewbe notimen ha salo e nder salo ha e bowlo fof ha yimbe kewi dakka yimbe hewbe notitima hen tawa kanyumen fof yoga e yimbe be ngari tigi kene borni cumci bodeji be hen kene mbadi fuloraji bodeji walla mbiyan misoraji e celti bodeji ene kabbi e koye men fof non ko hollide jijam be do bibbe fulbe waratebe e kala saha e nder leydi hen hono horejo tabbital pulago bitedo Abdoul Aziz Diallo kany woni horejo tabbital pulago e nder leydi Mali o suuti ton kongudi makko e nder kongudi makko non o holliri hen mettere makko e dido warngoji e kala saha tawa kadi ko dedo pelle witebe dozo heblabe taw ko balamu ngu hebli dumen e odo e kala saha ene mbada janguji men enen jobo pitali be do fulbe tawtebe e nder guru men o holliri non e kala saha din janguji musi ene mbada e gure fulbe pitali men jobe on yimbe hewbe non notitima e ngon noddango e nder be na notitibe kanko Abdoul Aziz Diallo holliri hen tigi wonde ala ko yimbe be laamu ngu wadiri ni walla den pelle jogitibe e saha fof yanobe e pelle fulbe ala ko mbadi non so wana yidde hulbinde e heptude jawdele e nokkuji woni leydele be do fulbe to non bele be do witebe dogo en ene mbawa heddade e di nokkuji kebdo e jogo jawdele dem keddo kadi e di nokkuji leydele mabbe batta wadde heremde hen wadde hen trafic taw ko trafic drog waddu hen kadi wadde trafic sécurité ko dum woni fandare mabbe hollirama non yimbe hewbe taw ko yimbe dawrugol e yimbe député ji woni chardiyeji mawdi yantude e odo bietedo taw kanyum woni horejo au conseil islamique di Mali tawtorama jonde nde bietedo imam Mahmoud Dikko tawtorama mobodiral ngala ko non kadi hollirama Soumaïla Cissé mawdo landaji lunda kanyum e hoore mum yantude e député ji goddi taw ko fulbe e yinodo e be tawtorama jonde nde tawtorama mobodiral ngal hanki nyalawma hanki o e nder Bamako be jetti ton kuuɓe cuuci ton kungud babbe non hollirde kay e odo saha wonde cadele kewde baloji ton laamu ngu daraki darnde
foti darade hono no holliri oɗo tawa kadi ko biyeteɗo hono no holliri oɗo tawa ko biyeteɗo Hamdou Dikko kañum woni hoorejo jeunesse woni président de la jeunesse sukaɓe tawteɓe e fedde tabital pulagu e nder leydi Mali ɓe kolliri hen kamɓe foof mette mabɓe no feewi bani men debbo Oumou Hani Anne kañum e hoore mum ene tawtora moɓodiral ngal ma en ketto hen Oumou Hani Anne Oumou Hani Anne jaam ñalle maɗa holko kewi ñalawma hanki o emin jiiɗi mbaɗanamin cimtol ko kewi ñalawma hanki o e nder Bamako lamorgo leydi ndi. basi gasi ko noon tigi Ghali Abouba hande jeegom siilo ko dillere mawde fini ɗo e nder ngendi meɗen Mali ngam ɓiɓɓe fulɓe yaltude ene kollira mette mumen ko ɓiɓɓe fulɓe mbatte e nder ngendi Mali ɓe mbi ɓe jaadani hen hande ɓe jaadani hen janggo ete kadi hay ɓaawo janggo ɓe jaadani hen joni ɓe jalti kadi e keewal ko wona ɗum ko caggal ɗum mbaɗen tabal ngori mawɓe meɗen ardiyankoɓe meɗen cuuti kongude muɗumen paydindi ngam huccinde ɗum e dendagal laamu Mali nde ɓe tinnoto ɓe mbara Allah ɓe dartina ɗeɗo caɗele ɗe ganduɗa kadi pawa tan koye ɓiɓɓe fulɓe ɓe ganduɗa wonɓe ɗo e leydi Mali kadi yoɓe tinno ɓe dartina wata caɗele goɗɗe ɗum arde tawta ɗum nden noon hoorejo tabital pulago Abdoul Aziz Diallo suuti konngol o holliri wonde ndeɗo haare nde wona haare fulɓe e dogono en wona haare fulɓe e wambarankoɓe wona haare fulɓe e kaaɗoɓe ala ndeɗo haare ko haare laamu e fulɓe hol konngudi leydi Burkina Faso ɓe gaari kadi nodditade e noddade suudu Baba yantude e Sokna Aissata Sy mo leydi Mauritanie ko ganduɗa yaari koko wiyete jojjande aade woni l'homme de droit nden noon ɓe fuu ɓe gaari ɓe notima hen kadi yimɓeɓe notima ha no hannirta ni nden noon ko guiɗo moon Oumou Hani Anne ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kono ɗo e leydi Mali wuro lamorgo ɗo wiyete Bamako on jarama. Oumou Hani Anne golle ma jooɗi peewi kono ha joni en certani en jiiɗi mbeɗana en micro beele eɗen mbawa hettade ko oɗo biyeteɗo Abdoul Aziz Diallo hoorejo tabital pulagu leydi Mali konngudi o suuti hanki ñalawma hanki o beele yimɓe ne keɗoro noppi mumen Oumou Hani Anne bisimilla. kettama tan basi gasi aywa ko ɗum ɓe mbi kala ko ɓe ɓara ko ɓuura yacco kala joguiɗo fetel mo foddani fetel mum nangue dana ana sabu ko kayit mum jogui récépissé gouvernement rokki ɗum commandant rokki ɗum récépissé eɓe jogui chef d' état major eɓe jogui chef d' état major adjoint eɓe jogui commandant des zones militaires eɓe jogui foof kamɓe dana ana sabu o koɓe haaɗa ko fedde haaɓe criminel en terroriste en min mbi yoɓe puus nden fedde kamuji d' entraînement ɗi limtumi joni ɗi min dokkiɓe listuji mabɓe mbeɗa jogii ɗiɗo kamuji kay ko yo gudde joni ko ɓuuri yaccude mercenaire en addaɗe ɓe yoɓe ndiire ɓe jaltina e Mali ɓe jalta Mali ha laaɓa ɓe koota foɗe jurno to e kadi koɓe payi men fenade nde ɓe payi men nde ɓe laata men ha laaɓen ɓe loota men ha laaɓen ɗum noon e kadi gure ɗe ko gudda jahata ko gure ɗe gudda ko yo yimɓe gudditi yimɓe jaha leydi Mali enen fof poti hen malinaɓe heewɓe mbarama fulɓe mbarama haaɓe mbarama seɗɗe mbarama ko jokkiniranmi haalam ko min mbi président kañum hoore mum oɗo dossier hakkude leydi o kanko hoore makko yo ummo daro ministre uji makko e premier ministre uji makko e laamu makko ɓeɓe nawattoon ɓe kala ne jeeyi toon darti baasi o ɓeydoto ko yarude yeeso ko dañjude ɗum noon yo ummo daro kanko hoore makko dossier ji ɗi o nanga ɗi o golliraji ko wona ɗum ko hande caɗele no gooƴi yimɓe men wonɓe nokkuji ɗi ganduɗa hande koye nder basuji mbalata woɓɓe koye boowal mbalata sukaɓe nani ɗojja nani pawdi nani ñawi yoɓe mballu men jaam artirta goto fof hoota e wuuro mum hoota e nokku mum wona yimɓe ko gonana gonirno ngati min kolliɓe oɗo baasi garɗo e men wona haare hakkude men e bamarankoɓe non haare ala hakkude men e bamarankoɓe wona haare hakkude men e haaɓe miskineɓe Allah hono men remoɓe wona haare ala hakkude men
ɗeɗo pelle ɗe ɓe cosi ɗe pelle ɗe ɓe cosi ɓe dokki ɗumen petelaji ɓe mballi ɗumen gañiɗo hen ɓe cafra ɗumen probléme o ko ɗeɗo pelle ɗeɗo pelle ɓe mbi ɗumen fulɓe ɓe kala mo wona hen terroriste tan ko jaatiɓe terroriste ɗum noon mo keɓɗon fof mbare maɓe gusti min kalaniɓe kadi min mbiɓe ko wonno funnague ko woni koye artude hirnague min nanini ɗum kono hanki kadi won yimɓe iwɓe banamba kalani amin militaire en wonɓe banamba ɓe ina jaaha e guure ɗe commune tubakoro commune cbt e commune aji goɗɗi takki ɗum ɗe eɓe jaaha hen soɓe gari kala ɗo pullo woni haaju mabɓe ala ɓe gondaka ɓe jiiɗi fay mum ɓe gondaka pullo bamarankoɓe wonɓe toon ɓe ko toon ɓe jahata dokkaɓe yimɓe sukaɓe ɗiɗo ma tato ɓe jahata e mumen min ciwa hedde lamde tigui tigui soɓe nayiɓe koɓe mbaɗata kono minen kay hakkille amin ɓuuri rokkude amin kono pelle ɗe ɓe mbaɗi funnague ɗe ɓe mbaɗi hakkude leydi région de Moftite ko ɗen pelle ɓe jiiɗi addude ga leydi ndigane haaɓe bonna ɗum noon ko waajibu ɓayre ɓe mbi ko kamɓe laami Mali ina haani enen fof enenne ken ɓiɓɓe Mali eɗen joɓa lempoji men eɗen golla golle men eɗen mbaɗa hunde men fof gouvernement no haani rende men walla men en bonnata leydi ndi kono wonɗo mbeewa yettoto ŋatata so ɓooyi tan ŋatata yoɓe tinno ɓe gummoɓe ndaro ɓe mballa men ne jaam artitta e nder leydi he ko ɗum woni ko kalnomi e français ko ɗum kadi ɗeɗo kala hen ko min kaali hen emin jogui prévuji mum mbeɗa jogui ɗo liste uji kala mbaraɗo mbeɗa jogui ɗo liste uji mum ɗi gaddanami kala hen ko waɗe leydi he foof emin jogui dossier ji mum minen saabu amin ko kala baɗɗo hen bonande kamɓe wat hooreɓe ɓe nangue ɓe mari wawi ñawde ɓe ñaawa ɗumen ɓe mari wawa ñawde ɗumen nawe cour pénal international kamɓe namduɗe ɗe golle ɗe gati soɓe nanggama ɓe guddama asama ma yimɓe taw ko won mawɗo ko ɓuuri towde e Mali fof ko toon yamirore nde ɗuɗata salli ala rasul golle ma jooɗi peewi oɗo sikki ala ko musidɗo meɗen kañum woni Diallo Abdoul Aziz Diallo kañum woni hoorejo tabbital pulagu e nder leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen alarba ɓennude ɗo o fodde temedde tato bañowo tawa kadi ko ɓeɗo ɓe hinde dozo en jeeyaɓe e ngollo leñol wiyeteɓe dogo ɓe mbaɗi janggu mabɓe e guure fulɓe ɓe kepti e juuɗe mabɓe fodde kene wona temedde jeegom e capanɗe joyyi naggue woni holsere ɓe jaadi kadi fodde kene wona ujunnaje nayyi dammuwol hakkude beyi e baali hakkude beyi e baali kene wona ujunnaje nayyi e temedde jeegom e capanɗe joyyi naggue holsere ko ɗum tigui woni koɓe jaadi caggal nde ɓe jaadi ɗum noon nde ɓe hamo ɓe keɓtata nde ɓen janggo mabɓe kadi ɓe joɓima fittandu mawɗo goto pullo fittandu mum yoɓama hen caggal nde ɓe mbaɗi ngal baɗa noon tawa kadi on tana waɗi tigui ko nder ngoɗo wuuro e nder diwan biteɗo San e nder to wiyete Teneri ene tawi e nder falde San nden janggo ngu waɗi ha gasi ko ɗon tigui kamɓe fulɓe joom dabeje nawaɗe ɗe ko ɗon tigui ɓe jeehi ɓe jeeyi wullitoyade to gouverneur mo Ségou nden ɓe kalani gouverneur mo Ségou ɓe ƴetti yakare mabɓe foof e hoolare mabɓe pawi e dow on gouverneur no wallitaɓe beele dabeje mabɓe ene garta caggal ɗum noon temedde nayyi e capanɗe nayyi e nayyi holsere e nder temedde jeegom e capanɗe joyyi nawanode ko ɗum tigui woni ko gouverneur o artiri ndeno artiri ha e juuɗe mabɓe holliri tigui wonde ko ɗum ɗo woni ko wawi wadde o wadde mabɓe ha ɗo noon ko heddi ko yoɓe mbad débrouillé woni tigui yoɓe pewjan koye mabɓe ko konngudi gouverneur o ɓe kolliri mettere mabɓe saabu kay e oɗo saaha kedde kolce ɗe e yantude ujunnaje nayyi dammuwol haydara hen e oɗo saaha artani kadi yakare nde foof ɓe mbanno koye gouverneur noon so wonti wiyataɓe ko yoɓe jaaɓe mbaɗoya débrouillé natti wawande haydara ko hunde hulɓinide andinde kadi e oɗo saaha e nder leydi he wonde tigui laamu daraki darde foti darade oɗon noon biyeteɗo Boubacara Diallo ko mawɗo ndeɗo fedde witede yiriwere pulagu o holliri hen mettere makko no feewi e ndeɗo konngudi taw kadi kodi konngudi gouverneur ponno darade ha nayyi garta kolji dabeje mabɓe garta e juuɗe mabɓe jaam e kisal wona toon so tawi ko kañum wiyata ɓe mbad débrouillé e hakkude mabɓe ɗum noon woni ni ɓe mettere mawde no feewi ɓe kolliri kadi eɓe gandi dendagal dabeje gujjaɗe ɗe foof nawa tigui ko nder diwan e nder cercle to wiyete Djéné e nder
falde to wiete ngono ene tawe to diwana kekke temedde jeegom e capande joyi nagge de be kepti dum ko juude be do yimbe jeena kanyum en dendino dum ujunnaaji nayi beewa e bey ujunnaaji nayi beyi e baali be kepti dum non ko sappo joyi e pullo biddo pullo woni gaynaako kanyum en jeyno dina dembe din namirde be kepti be jaadi hen se nummima to leydi Mali ko to leydi Mauritanie puderden paaden to leydi Mauritanie tribunal penal ngal nokshata bange hirnange be nyaawi nyalawma be nyaawi policier gotom taw kadi ko policier mo martaba sergent kanko policier non mo wiye kanko policier non o wiete ko Jibril Kotil yaadude e wondibe makko dido kambe non be banno ko audioji mabbe e réseaux sociaux ji e nder WhatsApp uji e nder réseaux sociaux ko hembe banno audioji mabbe e nder din audioji non e be nodda lenyamago e nganyamtumago e nder leydi hen be tajanama non mone mabbe fof enen lo hitande timmude e nder kaso yeta nangi woni innane ferman kambe kadi kanko sergent policier o kadi o borama halabi o ittama tigim jeede policier ji taw kadi ko dadi no be ngotebe police de circulation o ittama hena halabi ha joni ko leydi Mauritanie keddoden l'association mauritanienne pour la défense des consommateurs woni tigim de consommation woni tigim dedo fedde taw ko fedde habantonde hagge Mauritanie nabe ko yurnitade ko Mauritanie nabe nyamata ha tengti e marchandise uji gaddeteedi e ndera leydi hen den fedde non be badi e rango mabbe taw kadi ko jertinde dendangal besngu Mauritanie nabe yo gandu wonde maro hew kono fewi nana yeye e jehe e der jehem leydi Mauritanie woni ko bonnobe pular ke wiide jereji e der jereji leydi Mauritanie e der jehe leydi Mauritanie wonde maro hew ko nani hen yeye taw kadi maro ko wana maro mojjo no fewi ko maro bon ko wat ko wiete avarié woni ko maro boy kono fewi moftano kam e der dépôt ji Azimex ko commerçant ji tati mawdi e der nakshot ko kanyumen tigim ciodi dina maroji de be ciodar din maroji non ngawbe Azimex be kolorino tigi wonde maroji din be ciodirade be jeeyra maroji di ko wazi nyamminde yimbe sabu maroji din yimbe potani nyamde dum ko di bondim ko fatino e nyamde dabeje woni tigi aliment de bétail fodde ken wona ujunnaaje kodde ken ujun fonde wenen no gase tati ujunere ton maro taw ko maro bonko dum tigi woni ko be cionno kambe commerçant ji tardi e odo saha non fedde de witende association des droits des consommateurs de coloriti kon maro ne tawe e der jehem e der boutikaji yimbe ne jeeye dum taw kadi ko yimbe nyamata dina maroji be badi erango non faabe colori be badi no erango faade laamu leydi Mauritanie de daroto kay darde lang waawa hebtude din maroji yaltin dum e jeere kono hayen odo saha laamu nguna na mudi mun ko ne deji hay kongol ala ko haali hen taw kadi maro ko hebtaka ha joni tawe der jeereji e jendera jehe leydi Mauritanie eden bada erango non faade dendangal besnguji men ne battata hakkillaji e dido maroji e yoga kadi e marchandise uji dibi ciodata eden biyam kadi so yimbe ne mbawi odo saha joni e der gure men kewde e der leedele men eden dema maroji taw ko maroji di dematen yen nyam din maroji dentuden maroji ummotodi caggal leydi sabu wana ko ranwi kala mude ha joni ko leydi Mauritanie keddoden nyande aseta hanki o ko nyalawma mawdo no fewi mawnintedo woni journée internationale de la douane ko nyalawma windere douane be windere fu ko faggudu windere kala kewi mawninde on nyalawma hanki o non koni ko be faggudo woni douane leydi Mauritanie yatiren hen caggal be mawnini nyalawma e der kaggulade woni port autonome Nouakchott e gardugol directeur général douane on bietedo lieutenant hono gardugol hono directeur général douane on bietedo général de division da wulam hamdi wulam el mami o waddum non ko yeso teddungal jagodo leydi Mauritanie kalfinado faggudo bietedo wulan jayam be koliri hen weltare mabbe no fewi kanko directeur o holliri tigi wonde hitane 2018 den douane leydi Mauritanie wadi golle paydu no fewi liggey ngardo no fewi e holliri e der hitane 2018 den konin kobe leydi Mauritanie be konin kobe faggudo wadi tigi douane leydi din ben nani no gasi didi e virgule no gasi didi piccal capande joyi e jeego woni 22,56 milliards taw ko khalis guya ben nani dum tigi e bonya leydi Mauritanie be kolliri tigi caggal kay ko be nanuno bo rawane ko be nanni hikka ko ene burti kene buri ene fodde milliards uji tati piccal milliards uji tati piccal sappo jeego woni 3,16 milliards ko tigi ko beydi e ko be nanuno hitande 2017 de wul jaay holliri hen bela mum no fewi o wadi erango makko kadi faade konin ko be faggude be woni douane be be jokkata golle bele hitande 2019 de ene bura ngardude hewde khalis hitande 2018 ne
senomima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paden aseta hanki o joom fuuruji fiyoɓe mburu tawateɓe e nder Kaolack ɓe joddima ɓe kawri kamɓe foof noon ñande capantati e goo lewru janvier gonɗen ndu wonde ko ñalawma tawa kadi ko ñalawma mburu fiyetake e nder Kaolack woni journée sans pain en ɗamina kadi ma won e nder jokoli leydi Sénégal foof o holɓe kolliri noon ñalawma oɗo saaha joni noon ko mette yidde hollirde mette mabɓe e oɗo saaha wonde yoga e gueɗe tawa kadi ko gueɗe baɗirteɗe mburuji woni ko baɗirteɗe mburu ko wayno farine en e gueɗe jaadoje hen cogguji mum ne ngabbi no feewi hono oɗo biteɗo Medouna Sar kañum woni hoorejo association fiyoɓe mburuji e nder leydi e nder wuuro Kaolack o holliri hen caɗele makko caɗele ɓe jogui e oɗo saaha caggal kayde e Touba e Mbour e Louga e Thiès caggal nde joom fuuruji mbaɗi batu men hollirde mette mum oɗo saaha joni ko Kaolack kañum jooɗi fiyoɓe mburu Kaolack joom fuuruji kañum en mbaɗi jonde mumen ɓe kawri noon kamɓe foof ñande ñapantati e goo lewru gonɗen ɗum kamɓe foof koɓe fottoɓe e Dakar to wiyete place de la nation gam yidde hollirde mette mabɓe kay e oɗo saaha saabu kay mburu cogguji gueɗe pewneteɗe mburu ne ngabbi no feewi e kala saaha kadi fuuruji tokosi taw kadi ko laaɓal ala e ɗin fuuruji ene mbaɗa ko wiyete concurrence haaɓe natti wawde hebde haydara e cogguji mburu ɗum noon hollirde mettere mabɓe ñande capantati e goo ɓe kolliri wonde mburu fiyetake e nder Dakar ha tengti e nder Kaolack woni journée sans pain eɗen mbiyata noon ceerno Yaya Ly en nde toppito ñande capantati nde ɓe keñoɓe codoya mburu ɓe mbaɗa e buusuji ɓe mofta ɗin mburuji ha weeta saabu kay ñande capantati e goo mburu wodata ɓe kolliri noon kamɓe joom mburuji ɗe wonde yo laamu yeeyi ɓe gandu kamɓe boulangerie e nder leydi Sénégal ene jogui 3% e kañum en jogui 3% e PIB ngaalu leydi ndi ɓe kolliri kadi fodde capantati ujunere gollotoɗo yi neɗɗo eɓe gollina taw ko gollotoɓe ko boulangerie ji gollinta ɗum e nder leydi Sénégal chiffre d'affaires mabɓe ene qime ha 500 milliards haalisa Sénégal haalisa CFA mo leydi Sénégal ñamata ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen aseta hanki o le conseil national de régulation de l'audiovisuel woni tigui catal bitegal CNRA ɓe joɗima kadi e nulaɓe hoolaɓe candidat ji joyi tawa kadi ko biriji gembiɗi gam yidde yaade ɗaftodiral sumgoji hoolejo leydi baɗoji e nder leydi hen ñande saabu lewru nogas nayyi lewru février ɓe kolliri noon ɓe ƴetti programme mabɓe saabu kay e Ruma Jarribo puɗɗotoɗo ñande tati lewru février so Ruma Jarribo o fuɗɗima ɓe kolliri tigui ɓeɗo mbiruji joyi tawa kadi ko gembaniɓe yidde jammoyde lefol laamu ɓe pecci mone mabɓe foof ene rokke minute aji jeeɗiɗi kala kikiɗe kala jamma mone mabɓe foof ne rokke minute aji jeeɗiɗi noon huye tawa koye ayawa habride radio télé Sénégal woni RTS mone mabɓe foof ne rokke minute aji jeeɗiɗi kamɓe foof ko kamɓe poti e télé he ɗum noon ko tawa kadi ɗum foddoto ko sanga 21 heures caggal ɓe kolliri noon ko oɗo biteɗo Madigi Niang ko kañum tigui fuɗɗoto ko kañum idoto haalde so Madigi Niang ɓenni ko biteɗo Macky Sall hoorejo leydi ndi ko kañum rewata hen so Macky Sall ɓenni ko so Macky Sall ɓenni so tawi Macky Sall ɓenni ko biteɗo so tawi Macky Sall ɓenni ko biteɗo rewata e makko ko biteɗo Cheikh Issa Sall to Cheikh Issa Sall ɓenni rewata hen ko biteɗo Idrissa Seck so Idrissa Seck ɓenni sakkitto ko biteɗo Ousmane Sonko kañum sakkitto mone mabɓe foof ko mintaji jeeɗiɗi rokka on paami tigui ɗum ɓeydama saabu hita e sumgoji ɓennunoɗi hoore leydi ɓennunoɗi moni foof rokkano ko minute aji hojomaji 5 e oɗo saaha joni noon mone mabɓe foof rokkama hojomaji 6 hojomaji 7 ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jiyen ha to wiite Koungheul to Koungheul ne tawe e nder falde Kaffrine e nder falde Kaffrine ene jiya noon ene jiya noon e nder nden on diwan ene jiya e aadaji mabɓe kala nde sakata gorko ƴami debbo so rokkama debbo on omo foti mahande e siiko hoɗande wona huɓere walla suudu tiba omo foti mahande ɗum ko ɗum heeɓi noon oɗo ko ɗum heeɓi e oɗo saaha e nder on diwan ko ɗum heeɓi oɗo biyeteɗo Ousmane Mbaye jinnaɗo mahande e sum debbo huɓere e nder galle mum ko nden tigui noddi sehilaɓe muɗum yo sehilaɓe makko ɓe ngar balla mum no mahirde no huɓere nden noon sehilaɓe makko ɓe gaari ɓe jeehi tigui addoyde ceenal e nder weyduru woturu woni tigui e nder dooru maru toɓe gasanno ceenal ko ɗon tigui tana o fiiɓe ko dooru maru ndu ko ɗon tigui ndu jorte mabɓe ndu mabbe mabɓe noon sehilaɓe makko ɗiɗo mbasi hen pittali mumen ɓen wasɓe pittali mumen hen goto no wiye Assane Niang keddiɗo on e wiye Oumar Mbaye ko ɓeɗo ɗiɗo mbasi hen pittali
sali men goddo ne wiyetno Mor Mbay on tigi don wonno kono on danni dum ko sarede gonno sara mum de weedu ndu mabbinde ko leydi ndi haadi koy sarede o ko dum haadi mo ubbade on non Allah danni dum wasani nyana fittano mudum biyan dum non ko tana musdo wonani kay ngodo wuro witengo Pakela ko wuro ngo non wite ko Pakela ko ton tigi tana o wadi sedum mima to leydi Mali ko to leydi Côte d'Ivoire paden aseda hankio la aseda hankio lamda wite kam RHDP woni rassemblement des opposistes pour la démocratie et la paix be jodima congrès mabbe gadanon e der stade o foy boigné to Abidjan ko do non woni congrès mabbe gadanon tagal kayde landa kande ummi ko wite ende tagal de inde be bayli inde wobe wonno tigi ko RDR ko kan landa tigi e odo saha yantidiri e landaji kewdi ko wayno kaado landa wite ka IDPCI yantude e yimbe dawrugol hewbe no fewi ko kanyumen dentini mbadi jungo e faandu be ciosi kaado landa wite kam RHDP be bari congrès mabbe gadan non nyalawma hankio asata hankio e der Abidjan fodde temedere ujunere neddo ummi be e der jokli nay tawtedi e der leydi Côte d'Ivoire fof noti tima e congrès he Abdoulaye Odo bitedo Makki bitedo Alassane Dramane Ouattara be padimo waktuji kewdi ndeno yetti o nati star ko don tigi yimbe fof ngone wullude enen biyam président Ouattara président ne namdo yo wat ko wite 3e mandat ndeno jodimo non o suuti kongudi wonde onani haalaji mabbe ko fati e 3e mandat onani wulango mabbe onani erango mabbe mawo jabtobe non e sa e hitande 2020 woni 2e congrès mabbe didabo mawo jabtobe e ngana sanga so tawi kay ko pelido ngembade walla so tawi on ngembaki on fami tigi e odo sa kanko Dramane Ouattara Alassane Dramane Ouattara o mo jogi tigi muuya yidde jamtoyde 3e mandat e nder leydi e ha joni ko leydi Côte d'Ivoire keddoden boyata Guillaume Soro gondo hoorejo suudu sabiyeji leydi mo président de l'Assemblée boyata wada démissionné ha laaba yardade hoorejo suudu ndum wonde hoorejo suudu ndum caggal non kanko odo bitedo kanko Guillaume Soro hollirede kay e odo saha o jeya kay nder kaado landa kessa wite kam RHDP non hollirama tigo yalte makka ha laabi kanko jeeno ko kaado landa wite ka RDR ko heno jeeno o woni no kadi cukkom hoorejo landa kam ka caggal dum non kanko odo ko adi ko mo wona hoorejo assemblée nationale leydi ndi gila 2013 taw kanko non Soro Guillaume e 2011 ko kanko wonno hoore jagode mo Alassane Dramane Ouattara ko adi dum kadi gila 2002 ha 2011 ko kanko wonno mawdo robel e pelle jogitibe tawetenobe kanko ardino diwan rewa leydi Côte d'Ivoire fofam e odo saha joni non tekkere luubam hakkunde makko e Alassane Dramane Ouattara yimbe hewbe kadi enen jogi enen miji wonde kanko Soro Guillaume omo jogi tigi muuya hidde jammoyde lefol laamu e sumgoji damniɗi wadde hitande mo wuuri woni en 2020 oɗo saha fof kadi oɗo biteɗo Henri Colomeji gaddiɗo landa witega PDCI ene ƴaɓamo e kala saha beele ɓe mbawa waddude junggo e fandum e sumgoji paadi beele ɓe keeɓa polgu dow oɗo biteɗo Alassane Dramane Ouattara koto leydi Guinée paaɗen to Guinée Conakry Batama so ko jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fati e jeunesse et sport leydi Guinée o holliri noon ñawleri ñalawma hanki o wonde kay e hitande 2025 wonde ko leydi Guinée ko kañum yubbinta couperie d'Afrique des Nations o holliri noon e saha hollirama noon e saha kay mo ballon d'or africain rokkate balle bennude e nder leydi Sénégal hono Augustin Senghor hono hoorejo confédération football mo leydi Sénégal waɗi no ɗaɓɓande mum beele kay 2025 leydi Guinée e leydi Sénégal yantude e leydi Gambie ene denda kamɓe fof ɓe organiser couperie ndi kono e oɗo saha Batamba so hoore jagode leydi Guinée kalfinaɗo jeunesse et sport o holliri tigi wonde ko leydi makko gotiri kañum tan waɗata on kuberi hay goto ɓe dendani koto leydi Maroc paɗen police nationale police halfinaɓe nden kam e kisal aéroport uji international Mohammed V ɓe hinde ɓeɗo witeɓe DGSN ɓe pawi juuɗe mabɓe e suka Brésil najo goto mo duuɓi 22 kanko Brésil najo o non o tawa ko o tumano tigi ko wadde trafic o mo trafic cocaïne e kala saha non mo tuma dum ko be ronkunobe nangude mom e odo saha joni non be bimo teba nyalawma hanki o be nawi be tawi mo non e der tektiki makko o mo modi hen capande jeetati e go korwel taw ko cocaïne wodi der hen woni cocaïne mo droko den non on cocaïne mo modi non capande jeetati e korwel capande jeetati e go korwel ngel modi ngel ene qime ha 980 grammes ene manki 20 grammes wa wonde wona kilo ko
ko ɗum tigi tawa e makko caggal noon nde o nawa e nder hôpital mo Casablanca ko ɗon tigi o waɗa opéré ɓe jaltini ɗin ha laaɓi kokka ɗin ha laaɓi caggal nde ɓe moftima ha o fuɗɗi semorde ko ɗon tigi o nawa e oɗo saaha omo tawe e juuɗe police omo tawe e juuɗe police kanko noon ummorno koto Sao Paulo e nder leydi Brésil o fano koto fari lamorgo wala fendo koto leydi Tunisie paɗen ñande kikiɗe alkamisa ñande jamma alkamisa ñande kikiɗe alkamisa ɓennuɗo o ko Tunisie najo goto mo duuɓi capanɗe tati gonnoɗo e nder avion taw ko avion diwannoɗo mbaɗannoɗo liaison hakkude Paris e Tunis nden noon o avion yeehi ha dow ko ɗon tigui o wulli wullago mongo no fewi o wi Allahu akbar ko nden tigui o naati e nder kubiyel to pilotage ɗi goni to pilotage ɗi goni to noon ko ɗon tigui o waɗi détourné avion o noon yimɓe avion ka ko hinde Boeing 737 o waɗi ka détourné ko fano tigui ko ummino ko Paris e ko fayi Tunis ko ɗon tigui o waɗi ka détourné ko rutti ha to Nice noon nden ka juurima e to Nice ko ɗon tigui o tawi gendarme ɓe ene gaari jaɓɓade mom gendarme ɓe ɗon cippire makko ko juuti ko adi kay kene mbiyamo teɓam e oɗo saaha joni noon omo tawe tigui e cuuɗi cafruɗi ene sikka noon hakkille o wona timmuɗo no fewi ha joni ko Tunisie keɗɗoɗen ñande jamma alkamisa ene wiyata aljuma ko lana mabɓe ndiwa kaka compagnie air Tunisie diwanno ko hakkude Nouakchott e Tunisie ko kañum tigui nden ko diwi haka weeyi ha dow ko fayi Nouakchott ko ɗon tigui ƴiwonde mawde no fewi e guiƴango e ottago mawgo no fewi tawi ko dow ɗin guiƴali noon e majango saabima ha goto e motiraji avion o paani ko ɗon tigui pilote o hucciti e ɓen passager ji andaniɓe wonde lana ka ne jogui paan ko wawa yettoyade Nouakchott il faut la budda ɓe dutto e to bowal laade diwaji to bowal laade diwaji to cortège e nder leydi Tunis ko ɗon tigui ka rutti dar nde caggal nde o haalim noon yimɓe hewɓe tawa kadi ko ɓuuri no moti hewde e lana ka ko Mauritanie naɓe joguima hen kulol no fewi yimɓe hewɓe kuuli ha hewɓe paɗɗi e nder avion he ko ɗon tigui ka rutti ka waɗi atterrissage makka forcé e nder ngal ɗo bowal laade diwaji bitegal cortège ngal Tunisie koto leydi Égypte paɗen al Atani Abo Rida ɗaccon haqqe ko horeje confédération football mo leydi Égypte o ɓayini inde guure tawa kadi ko guure ɗe couperie Afrique hikka ɗamini fettude e nder leydi Égypte o holliri tigui ɗum fettata ko nder Caire e ngoɗo wuuro takkimo Caire wiyetego El Nahdam e to wiyete Alexandrie e ngoɗo wuuro takkimo Alexandrie wiyetego El Meknes ene fetta kadi e nder ngoɗo wuuro wiyetego Ismaïla e to wiyete Port Saïd e to wiyete Suez koto leydi Algérie cakkitoɗen leydi Algérie ko yaata sumgoji hoorejo leydi ɗamnide wadde ñande 17 lewru avril gonɗen ɗum kanko e nder seppo e nder oɗo saaha noon aseta hanki 17 lewru avril e hitande gonɗen ɗen aseta hanki o jagorɗo kalfinaɗo gueɗe e nder leydi e jagorɗogal kalfinaɗo gueɗe e jatingol laamu woni ministre de l' intérieur o holliri tigui e oɗo saaha eɓe jaada temedere e goho tawa kadi ko mbiri joƴƴinɓe ɗereji mumen e ƴammoyde lefol laamu e sumgoji paaɗi o holliri noon kadi omo ɗamnima ɗum ɓeydo saabu kay dawal ngal ko ene yaaha tigui ha ñande 3 lewru mars hitande gonɗen nden Bouteflika hoorejo leydi ndi ne yara duuɓi 61 koko gembi kañum e hoore mum gam yidde ƴamtoyde e lefol laamu ko wiyete 5e mandat kanko Félix kanko oɗo biteɗon Bouteflika noon ko kanko laami leydi ndi guila hewɓe jibinaka saabu kay guila 1999 faade joni ko kanko laami leydi ndi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko tongusen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e sawte ko musidɗo moon sehil moon Radi Abouba enen nanggani en technique o miñiraguel men ɓinguel men Amadou Oumar Ba lolliɗo almudo bewɗo gonɗo e lawol mum faade to dunga wuuro ceerno musidɓe tedduɓe kettuki malaki jaam